Toro binge bawe Jaba tama elman sire sedu kubnyang dama Toro dasa mangari jama Kodura mete jumuru Allah sara Allah cuma Julia ya jangga marsangumar o tafsiro ya matafsirumar o himakay matino o harmine harmayni o yama ala jumar o fendi din l'islam ya saykumar Doctor dan makabo no di ma ci prona ma de seditar minne nana jali dirge do minne saykuna tini madina no adi kono tini madina sankuna tini dingirai no adi kono tini dingirai Say kuna tindi waitela nadi kono modum tini waitela Say kuna tini mani nadi kono modum no tindi banjagara Bandiraɓe sehilaɓe hande waɗi hitande Bocar Ba e Malick Paté Sow pottuno mana ganduɗa hoorema pour yaltinde œuvre uji Saykou Oumar jaltinode kadi ko ɓooyi min jooɗi Genève hitande hande waɗi hitande jour pour jour min mbi pensé Saykou Oumar ene foti yaltinede omo yalti mais holko heddi hayso woni ala ko heddi mi sikku holno foti yaltinirede taw yaltiniraka noon mo haali haala Saykou Oumar haali haala histoire mo haali haala Saykou Oumar haali haala héros mo haali haala héros haali haala destin mo haali haala héros haali haala unité holko firti unité holko firti héros holko woni histoire sen kaali histoire wona tariha ren enen cikten histoire koye tariha hayso woni tariha ene wawi yiyede banggue littérature ene wawi yiyede banggue histoire holko woni différence hakkude littérature et histoire hande ko ɗum jinmi paamen e nder littérature aɗa wawi wiide ko beleɗa mbaɗa expliqué tawa watta base a watta source ɗum sone concerne que toi littérature u heewi courant ji e nder Europe ene waɗi renaissance ene waɗi l'époque victorienne etc et chacun noon ene jogui no windirta par ce que wattuma ko an engagé forcément wona gonga e nder littérature mais nder histoire yimɓe jiiɗi yaltinde ko golle e balle en naati e nder littérature en jalti e nder littérature eɗen naata e histoire c'est pourquoi o démarche min jiiɓati ko utiliser démarche historique scientifique basée sur des faits histoire so jalti ɗum toɗɗi ko laabi jeeɗiɗi Jaba damali masire samba damali mutar o yaati koye welne welede hamallade Samba Amadou Jalal Alpha Oumar Ceerno Bala tafsir Amadou Hamma to kanel botol sawa ha ko ilmani ñaw holko woni but mana gandanɗa hoorema histoire héros fof ko donner un sens à l'histoire et un destin au héros ko ɗum woni but mythe koɓe mbiyata mythologie ɗum en gonti e littérature donner un sens à l'histoire et un destin au héros souvent noon héros o ne wawi hokkede destin mo ala so woni en mbaɗaɗi basé sur la recherche scientifique ou historique ɗum noon ne adda mana ganduɗa hoorema jiiɓagol sen naate Saykou Oumar ma en ji ko waɗi lien passé présent
lien passé présent woni lawol goɗɗo premier lawol guittanmi ma na gandanɗa hoorema pour hulluɗon golle Saykou Oumar lien passé présent holno pamirten hande poɗɗen tuggade koye hanki pour ɓamten janggo ɓen sen tuggima e hande ko kewi Afrique ko e ko kewi Sénégal ko on a beaucoup à développer sur Saykou Oumar